musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗaliru meɗe fere feeñayi windere feenjayi ɓatake bindaɗo mawnde tati seeto hitande ujunaje nogase jeegom ɓatake men faati koye wasiya rendo alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah hande ko aljuma 3 avril 2026 yewtere men aljuma kala eɗen kewi nayade wasiya rendo walla siftinde ceerno Khalid Abdoulaye Sy siftinde min calmini dental ma kala min calmini yadimma kala kono kadi en calmini hettiyankoɓe yewtere buuɗaliru meɗen kala moni kala ɗo woni ɗo o ñalawma aljuma hande yo Allah reene suurma hisnuma ɓeydanma suturo nden kay yajede ya rabbal alamin alhamdulillah sallallahu alayhi wa sallam banda men ɓeydoɗen tinnade moƴƴodirde e yiɗodirde neɗɗo so tawi a yiiti moƴƴude a yiiti moƴƴinde sa yiiti yidde a yiiti yiɗede sa yiiti haalde ko moƴƴi e haalnede ko moƴƴi fittanduma ndu wurat fittanduma wurat ɗaɗima cellat hoorema sellat ɓernema deƴat neɗɗo kala no mbaɗa waade tinno eto wurde no moƴƴiri eto wurde haala moƴƴa eto wurde yidde eto wurde korsa eto wurde jam fitina heƴani neɗɗo fitina addata so wona nimsa jam addata so wona moƴƴere fitina addata so wona nimsa kala nde pinnuɗa ana tiwonde an hunuko ma doole ma jaɓɓal ma kala ko mbaɗɗa addata ko fitina fitina addi wargo fitina addi ceerigo fitina addi haala bonka ha ceergal joli taw fotani won
hey ma an neɗɗo jawɗo finnude aɗa andi sa finni hankadi an way kono weddere nde wiyetake yo haɗɗo ni rento finnude sa andi kala ko jogori finnindema yatir caggal jalta jaha kala kadi sa andi sa heeɗima ɗum ne finninma salo heɗade ɗum fitina ko nimsa moƴƴani fitina ko nimsa moƴƴani heewi pinnuɗo seeri joom suudu mum heewi pinnuɗo haale joom galle mum ko boni ceergal joli ɓe nimsi heewi nimsuɗo hande tawde finni nde ene fi neɗɗo ngal piggal ne saabi mayde neɗɗo o heewi pinnuɗo haali konngol ngol wonta ɗum gacce mawɗe hande won nokku mo arata hankadi ne saabu ko haalno ɗon ko heewi pinnuɗo waɗi geɗe kersiniɗe ɗe ganduɗa hande omo hersira ɗum tene kala laarɗomo hande ne hersiramo ɗum fitina ko nimsa banda men fitina rokkanma ko nimsa bonɗo ɓurɗo bonde nimsaji yo Allah dandu en e haala ken rokka en fitina yo Allah dandu en e comportement ji ɗiɗe nanna en fitinaji yo Allah dandu neɗɗo fitina hodde e ɓernde mum nde tawno fitina ko seyɗane yo Allah dandu en nde gurtinten walla nde jirguiten fitina saabu nelaɗo men Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi fitina koko ɗani Allah huuɗi on pindinɗo fitina kalde yimɓe ndeeƴi wonmo yiɗa deeƴal ngal ummina fitina ummina haala artira jeddi artira gulwulti beele fitina ummito fiɗɗo kañum heɓata jooɗo accaga bone heɓaɗane jala so gayni yaha ɓeydoya hen ko ɓeydi haala ka wonta goɗɗum ɓen ne goodi ɓen ko naafigueji on ne so andi ko noon wayi yo rento woto bonnude gurdama koye aduna o bonna gurdama koye lakara yo Allah dandu en ɗe gueɗe ceer yo Allah dandu en ɗe gueɗe neɗɗo kala ko andi ɗum moƴƴani mo waɗa yo woppu a andi ɗum moƴƴani aɗana waɗa woppu aɗa rendina yimɓe aɗa waɗa nanti bonɗi gol wulti bonɗi aɗa ummina fitinaji yimɓe jooɗo ɓerene ndeeƴi tan gartira fitina way kono jontirde uure ni yo Allah dandu en ɗe gueɗe ceer kala joguiɗo jaɓɓal ngal moƴƴani ngal ganduɗa ko jaɓɓal naafigue walla ko jaɓɓal fitina walla ko jaɓɓal ngal ene adda musiba accu ha laaɓa duttoɗa nafatama hebbinta reedu ma alɗinta poos ma wojjinta ɓandu ma junnata sukundu ma hokkatama jaam hokkatama Allah hokkatama aduna hokkatama haydara accu gila wasde gurdam ma moƴƴami aduna lakarto kadi koyer aduna Allah wi ɓen aɓe jogui ɓe dañata jaami aduna so ɓe maayi kadi janggo yawmal qiyamati yimɓe kala jiiyaɓe dewñaɓe cokke e jeygue he ɗum hersinade aduna foof ko tuumeɗa ka moƴƴo e aduna tuumeɗa ka moƴƴo e aduna battineɗa battane bonɗe tuumeɗa ka moƴƴo e aduna battineɗa kadi yiyede aɗa sokke e jeygue lakar tuumeɗa ka neɗɗo e moƴƴo e aduna ka neɗɗo alliyanke e aduna janggo ɓen yeɓannoɓe may aduna ɓe jiimaɗa dewñaɗa sokke e jeygue kaɓe nanna e aljanna neɗɗo yo rento ɗen gueɗe ene tindineni aduna oɗo mo gonɗen hande yontaɓe hewɓe nan ɗo e leydi ndi Sénégal ko tugnorteɓe ko yeɓeteɓe ko foɓɓanteɓe ko yiɗaɓe ko innocent en kono hande kamɓe kala ɓe ne kaso hollum saabu suuɗo surmoɓe cuuɗi e nder ɓerde mabɓe eɓe mbaɗa ko fewani yo Allah dandu en hen ceer aljuma hande ma en jaaha toon to Parcelles Assainies unité 17 kono kadi buuɗaliru men ngal feri feeñi haaɗo Sinthiou Joom Dioro juuroɗen giɗo men sehil men jinnaɗo men mawɗo men dewowo Allah kulɗo Allah baarowo Allah mo jaɓɓal mum kala woni lillahi Allah nde tawno neɗɗo sa felliti wattude mo e hoore ma o wattima e hoore makko ƴeew beele jaɓɓe mon ɗe kala fayi koye Allah
duusodiron faade dewal Allah e faade ɓamtare. ɗum woni gilli mon e aduna. On toobata aduna, on toobata lakara. mawɗo men jinnaɗo men ceerno Mamadou Siley Ndiaye, mi salminima no feewi. mi salmini galle ma, mi salmini ɓesgu ma, mi salmini enɗam ma. nelal noon ko bakkol sa yettinani a wakkitaki. o vidéo hanki mo mbaɗɗen to galle ma nde garmi juuradema, aduna o kala weltima. ko ɓuri hewde yimɓe neli kam faadema ne calminma, ne juuroma, ne duwonoma. ɓe korsinima kadi e yidde nde, ɓe korsinima kadi e korsaka. ƴewɓe hen kolliti mo jiɗɗa o, mo jiɗodirɗa o ko moɓe jiɗi kamɓene ɓe battima e yiɗɓe mabɓe. alhamdulillah. eskey aduna ko ni way. so tawi maayo ngo wonti wooto kongo gilli tan en lumboto, en gonta maayo abadan. fittali men maayata abadan, ɓalli men maayata abadan, en gumata abadan, tene leydi men yorata abadan. ko ɗum woni ko Allah yiɗi en. Allah yiɗani ko yen jiɗodir, yo en nangodir, yen gon neɗɗo goto. ɓe mbi aɓe jinma wonti maayo wooto. alhamdulillah. mi salmini sohna ma tedduɓe. mi salmini sohna Bundaw Sy. yo Allah reene suurma, hisnuma e duwoji ma moƴƴi ɓurɗi baɗɗi fayida. ko noon kadi sohna Huley Pam, mi salminima. alhamdulillah. haala ma moƴƴa, laabka, wasiya ma mo mbasiɗa hakkude me ceerno Mamadou Siley, mi weltima no feewi. mi salmini sohnajo ma sohna Aminata Gueye denɗam. mi salmini on, mi juurima on. alhamdulillah. ndefuma laamgu siwlisgu, wongu fayida sellungu ɓendungu, teni kadi ne rokka neɗɗo jaam e ɓural. yo Allah reene suurma, hisnuma. banda men gustoɗe maaroji ɗi paye e ko alɗinta ɓalli mon, hokka mon cellal. alhamdulillah. mamin garton jangguina men o saka saka baɗɗo fayida. min jettirima ɗum Allah, min beltanimama. yo Allah reen on suur on. belema keɓaɗo hen ko ɓuuri weldemi foof, suddiɓe ma daari duwanima, ɓe jettuma, ɓe jarma, ɓe kaali moƴƴere ma, ɓe kaali diine ma, ɓe kaali dewal ma Allah, ɓe kaali neɗɗagal ma, ɓe kaali nunɗal ma, ɓe kaali darde ma. anne kadi kalɗa neɗɗagal mabɓe, kalɗa peewal mabɓe, kalɗa nunɗal mabɓe, kalɗa dewal mabɓe Allah, kalɗa softede mabɓe, kalɗa kadi mbaye ma e ɓesgu ma kala no waye ma. alhamdulillah. a naati aljanna. gorko e debbo nadde aljanna ko debbo settade gorko mo moƴƴere, taw kadi moƴƴere nde ene gorko o. debbo o setto e gorko o moƴƴere, taw moƴƴere nde ene gorko o. gorko o setto e debbo o moƴƴere, taw moƴƴere nde ɗon. ɓe naati aljanna gasi. aljanna aduna ko famodiral galle. aljanna aduna ko famodirde suddiɓe ma. pamodiron e joom galle mon. dokkon mo yidde e korsa e yurmede, dokkon mo cellal e yaajede, dokkon mo ɗoygol moƴƴol. kanko no wawa liggade ko dañi kala wadde o ñammina on, o safra on, o holtina on, o yiɗa on, o waɗa mon e jaam, o waɗa mon e aljanna. gorko wawa wadde debbo e moƴƴere e aljanna, ɗon ɗo debbo rokkani gorko jaam. gorko ɗanoto ha haara ɗoygol, ummo raddoya ha heɓa adda ñammina galle mum e ɓesgu mum e sohnaji mum. on noon so tawi waali ko probléme ha weeti sofini wa dawde. an debbo darde ma ko darde jaam e galle. dokka jaam gorko o, ndeñña ɓernde nde, ndeñña fittandu, dokkamo sembe e doole. hayso janggo subaka jogude haɓoyde koye mbarodi ladde, wimo an a foolat, an ka hammaji, an ka mbarodi, an ka jambaro, an a hulata, a dogata, askinama seeɗa. mbiyama an ka Abdoullahi Abou Amadou Hamad Bayt, min somi askinama tan ce mbaɗami ko goɗɗum. gasi sa askinimo haw darni koyɗe leydi, so dawi wallahi sokoye mbarodi ladde o fotti o fiyandi, o tongadi, o waddandi yeeso ma, o hirsanmadi. gorko ko mbarodi yiɗi ko mantede. piɓol, lohol, lekki, inde Allah ɓurde yawde nangude gorko ko mantude ɗum. gorko yiɗi ko debbo mum e sukaɓe mum yo mantu ɗum. debbo e sukaɓe so manti gorko ha o kanko gorko o, mantore nde naate makko, so dawi o waɗata ko wolde ɓurde wadde e golwale. mawo addani ngaari kooba ka meeɗa miijade. kono sa waali tikkande joom galle ma, a waali yennude joom galle ma,
a waali hadde joom galle ma hoore ma, a waali ñirɓinaade, a waali ŋoobde mo, a waali siiptaade mo. O so fini o finata komo aami omo yoomi hay soko mbuubu o fotti mbuubu ngu ɗo e farkude mo ñande heen wontana mo gacci aduna kala taw ko an jeyi sababu. ɗum noon ceerno Mamadou Siley Ndiaye yo Allah reene suurma hisnuma, yo Allah ɓeydu paamodiral e naniral hakkunde ma e suddiɓe ma, hakkunde ma e galle ma, bi jayi seydil wujudi wa ashabihi. mi weltima sanne barra kabadi heeñaram ɓuuɓi. mami yaa hatton to salde mi salmina o debbo biyeteɗo Dieynaba Diallo, neɗɗo moƴƴo julɗo laaɓɗo reedu, suka moƴƴo laaɓɗo reedu, banda men kala garɗo ha to salde ɗo yo tindonam ɗo Dieynaba Diallo salmina ɗum. ko debbo belɗo salminde, ko debbo belɗo juurade, ko belɗo yidde, ko belɗo nangude, ko belɗo nangarande, kono kadi ko debbo belɗo wattude hakkille, ko debbo belɗo wallidde ceerno. mbattema ko haqqille no feewi onon wonɓe salde ɓe e ko taari salde kala tinnoɗe jettuɗemo calminomo juuroɗonmo ko moƴƴo. yo Allah reen mo suura mo hisnamo ko giɗo. aljuma khutba men hande banda men eɗen jiiɗi memde toɓɓere wotere wonde sensible, toɓɓere debati gorkati hen e nder leydi ndi Sénégal. mboɗo jiiɗi noon jumaji ɗi pop yo mbaɗ ɗum khutba, zéruji ɗi kala yo kaal ɗum. kono hade men yettade ɗon banda men, so eɗen janga alqur'anil karim en gari ha to suratu annabi yusufa alayhi salam. ganden annabi yusufa dañiri fayida e nder leydi misra ko rokkude ɓe fartaŋe wawde artirde ɓe e ko wiyete économique caggal nde ɓe dañi duuɓi kokke leydi maɓɓe naate caɗele, hokkere heege caɗele ngari caggal bewre maɓɓe e dañal maɓɓe. Allah nele maɓɓe annabi yusufa beele yaltina ɓe caɗele, takto leydi ndi, artira leydi ndi, watta faggudu leydi ndi e peewal e potal. enenne ko ha jangguinen so caɗele ngari ngare jogoɗen jaɓɓe ɗe ene artira faggudu e moƴƴere e nder leyɗele men e nokkuji men nde tawno so faggudu ala en guurata, so jaam ala jama wodata. aduna hande o ko aduna musɗo. ɗiɗo duuɓi ko duuɓi cattuɗi, duuɓi corona, duuɓi gueruji hakkude Russie e Ukraine, ko duuɓi kareli hakkude golfe woni Moyen-Orient, hakkude Israël e États-Unis d'Amérique ene wonde Iran. sabu Iran ko baafal faggudu, golfe ko demal ngalu windere nde ko wiyete pétrole gaz. hande kala kene je sababu yangara beele faggudu leyɗele wawa ƴellitade iwata koye leyɗele golfe ɗe leyɗele arabeɓe, kono ko Iran woni demal mangal ngal ene rewre faggudu faade leyɗele windere keddiɗe. ɗon noon hande so tawi ko ƴiiƴam e pittali cortete, ƴiiƴameji dufete, hande ko mettere mawde woni toon, aduna o satti, gaz ɓeydima, carburant ɓeydima, guura ɓeydima sattude, médicament ji jarateɗi, joguiɓe diabète, joguiɓe sida, joguiɓe tuberculose, joguiɓe cancer, joguiɓe rafiji goɗɗi ɗi ganduɗa ko rafiji chronique, hande nana goni e caɗalla mawɗo. saabu hulede hande kala ko fate transport koko ɓeydi, ɗe leɗɗe ma cattoyi, aduna ma sattoyi, enenne hol darde men gilɗum yettade. mboɗo heewi wiide e kala saaha, nen Mariame Tidiane Ba meeɗi wiide konngol gotol so wiyama cumnanto hen ene fof en jaltamiɗe o cumnana garten joɗɗen eɗen mbaɗa ata eɗen jara en tappodira kelle. so wona cumo yettini en gummota ko ñippoyde, en gummota ko ñippoyde ko ma yetto en tan nimin he cumari jalte gilnadde wuuro meɗen taw yettima wuuro men. fuɗɗo warde yimɓe boom yimɓe ko hoddir Allah, takken Allah kadi mbayɗinen ken takkoɓe Allah tan, kalɗo bone waɗi ko Allah takkaten. en daronta ko bone guila yettaki en ɗaccata bone yetto men ko hoddir Allah, takken Allah. mbiɗen yo Allah waɗ jaam, mbiyata Allah ko bone waɗata, yo Allah waɗan en jaam, yo Allah ɓeydan en jaam. kono noon ko enen jogoto jaam meɗen, ko enen jogoto jaam meɗen. holno jogoɗen jaam meɗen? gusten dépense uji ɗi,
ziyeruji ɗi dewle ɗe inɗeli ɗi julde taske nde programme uji ɗi ko hen faya gusten fereji ɗi banda men. Aha gusten fereji ɗi gonɗen koye aduna cattuɗo musɗo piriji kala koko ɓeyti kala hande prix koko ɓeyti teni ko yeeso fayi ɓayde ko yeeso fayi noon kala galle yo waɗ économie wallidde joom galle o kala galle yo waɗ économie to banggue courant to banggue ndiyam to banggue gaz to banggue nebam to banggue maaro to banggue sifa kala gandon aduna ko musɗo ko cattuɗo teni ko yeeso fayi mbaɗen économie banda men. En jii hande leydi Mauritanie ƴetti misiraji ɗin misiraji ko holɗum ustude yagara jamma wadde économie carburant ustude courant o beele leydi ndi wasa ɓafanade ƴettude peeje moƴƴe beele leydi heɓa kuɓa wasa ɓafanade yamirde yimɓeɓe yoɓe gustu bonande gaz bonande courant bonande jaali bolle puyɗe aɗa jogui auto ma tan mbo jogui gasoil tan nde pinmi kala saaha neɗɗo neldami ga ujunnaji ɗiɗi mboɗemi ga ujunnaji tati pour min aduna o gasata pour min hankkadi ñande kala koko arata pour min hankkadi c'est fini ko ni tan yomi sood gasoil yomi yaa jaali bolle puyɗe ustu ɗum bandam ko duppata carburant ko duppata gasoil aɗa yiya jaali bolle puyɗe ko won gonɗo sarama ɗo ala hande dépasse haydara on ala hande ko ñaami wallinmo oɗo saaha mo gonɗen ko saaha wallodirde ta awano bilbiri o yettima ko hande en gaare caɗele kono tinen caɗele men kadi gusten fereji e diine ɗi gusten fereji zéruji ɗi gusten fereji pelle ɗe kala fedde nde ene nodda dillere gusten fereji mum mbasen fawde e yimɓeɓe ko satti mbasen fawde e yimɓeɓe ko satti marin parrain ne moƴƴi kono wonti ko caɗele no yangue ngue wontiri no suudu wontiri caɗele ni no dokkugol suudu wontiri caɗele ni rokkude suudu hande no wontiri caɗele ni ko noon waɗede hande parrain e marraine wontiri caɗele a siftat ha laaɓa mbaɗa hen a yeloto mbaɗa hen a ñaagoto mbaɗa hen taw facture aji fof nan panma eɗen gandi hande facture aji ne jaawi facture ndiyam ne yaawi arde facture courant ne yaawi arde facture école ne yaawi arde facture nebam ne yaawi arde facture maaro ne yaawi arde facture ordonnance ne yaawi arde facture juuroyaade woni duwonyaade maayɓe ne yaawi arde facture dewle ɗe piye ɗe fof nan ɗon koko jowodiri ten hay goto ala salaire moƴƴo en ngala salaire moƴƴo yo en mbiyen gurdam cattuɗam sen ndenake en cattodirat so ɓooyi teddodiren so ɓooyi gaybodiren so ɓooyi certiren no soofiri gare koyfinen gurdam men ɗam banda men en mawnini ɓerɗe men en bewni pittali men en jinnama ngaluuji en jinnama koɗorɗe en jinnama comci en jinnama faaroji en jinnama mawmaw taw en ngala doole mum tene ken wasɓe ken miskineɓe Allah ngare duttoɗen e wadde dente moƴƴe eɗen mbawi noddude dente men taw en bonnani jawdi men eɗen mbawi noddude dente men taw en borjinani jawdi saabu dayi'ul mal haramina bonnude jawdi ne harmi bonnude jawdi ene harmi surtout o saaha gonaɗo on jii hande no foti ordonnance uji yimɓe bindante hay goto wawa sodde no foti rafiji diñi e yimɓeɓe jomum ande hoore mum wawa hay wadde analyse uji galle goto fawo e neɗɗo goto ko dañata ko yonata woɗɓe kadi ene noddamo teddedi ne ɓeydo kala mo jiiɗade ko tedduɗo ha teddi neɗɗo noon so teddi ha teddi teddedi wondi kadi faama e mum so ɓooyi tan natta hulde Allah saabu jogoto ko miijo hankkadi holno mbaɗanmi han waɗa satisfaire ɓeɗo yimɓe kala holno mbaɗanmi hami weltine ɓe yimɓe kala yangue kaari nani ara holno mbaɗanmi hami nanni hen junggam kaari jibini holno mbaɗanmi hami sokka hen junggam
kaari en maayirama holno mbaɗanmi hami yaha toon mi weltinaɓe ziyara kaari ari holno mbaɗanmi hamina anda hen junggam kaari de ne kewna holno mbaɗanmi hami sokko hen dental naggam ne waɗa naggam holno mbaɗanmi hami yaha hen so enen fof ken tedduɓe bandamen muusi dente ɗe ne keewi programme uji ɗi ne keewi kono nafoore nde heewani hen dente ɗe ne keewi programme uji ɗi ne keewi fof koko ñaamete tan yarete kono noon beele ene waɗana men gartam walla ala ƴewtoɗen gartam ɗam ƴewtoɗen gartam ɗam banda men sahawde muusi fawde e neɗɗo heñere heñorade neɗɗo fawde neɗɗo pression eɗen gandi koye julde faya koye kewuji faya gitta kewma fof pawa e neɗɗo gitta ko jogoɗa wadde kew ko fof pawa e neɗɗo tedduɗo kanko tedduɗo gitta fof kadi pawa e makko te ɗum ne wawi ɓennude taw caɗele ngala ne wawi ɓennude taw jawdi bonnaka yangue ene wawi ɓennude taw jawdi bonnaka wallahi ne wawi ɓennude taw e goto yawodiraka ene wawi ɓennude taw e goto hutodiraka ene wawi ɓennude taw e goto aybodiraka kono enen ala nde tawno ayiba ɓuuri ɓattade kunuɗe men ayiba ɓuuri ɓattade guite men ayiba ɓuuri ɓattade en saabu sen jurtima koye men ma en ƴew mbiyata ken fewɓe walla en pewani saabu ñiŋoje ayibaji so tawi koɗi e pittali yimɓe beele ɓe ko yimɓe moƴƴuɓe walla gona yimɓe moƴƴuɓe neɗɗo fof yo ñawɗon hoore mum ko ayiba tan jiyata ayiyata ko moƴƴi fof ka dokkaɗo haalis ya borjin ya bonnu sa arti kollira tiktok walla film aji a bonniri haalis so jammari sa fawgi a wawa safrude hoorema subhanallah a fala taqiluna mbiyatana haqqilta ko Allah rokkirma haqqille mo Allah rokkuma ko nafanma so Allah haali qur'an ngari ko ya ulil albab e hemen jomen hakkillaji en koye mon kaldu serndi men e jawdi ko haqqillaji beele en nattat miijade beele en nattat miccade beele en nattat yiitade beele en nattat yurnitade tan duden tan bonnen tan joɗɗen tan puttodiren guite ko ari fof toɗɗoɗen ko ari fof ñaagoɗen guitten teddedi payne tedduɓe ɓenne kadi so facture aji men gari mbaɗani kadi jenne yo tan kay ronki sodde nebam yo tan kay ronkani hay galle mum ten taw ko noon ciri kaari hanati wawde mbaɗen ko yahata ko banda men mbaɗen ko yahata ko teddendi ne heewe rendo ngo ha ɓurti ɗum jeeyi sababu hande sa ƴeewi leyɗele men ɗe ko yimɓe ɓe a wawa tumde debati gorkati nanga e sifa debati gorkati ko heewɓe hen nangaɓe holko mbi min yeel hooram ko kalis holɗum sabu ko ɓuuri heewde ko famille woni caggal muɗum oɗo jimowo nangaɗo famille o fof koye dow makko wuuri jimowo biteɗo as jon nangaɗo o famille makko o fof wuuri koye dow keeci makko ko jimowo ko keɓo hadayaji kalisaji ko ɗum heewani famille fayima e dow hoore makko mo hoore mo muusi noddat mankaɗo hunde noddat joguiɗo jenayse noddat joguiɗo yangue noddat joguiɗo inde noddat joguiɗo ziyara noddat jiɗɗo téléphone noddat jiɗɗo wutte noddat joguiɗo ordonnance noddat noddali ɗi keeway dow hoore jomum andama so waɗani wiye waɗani yenne kaari kay wallata nafata watti yeyde hoore mum ko gorko watti yeyde hoore mum suuɗini yeeya hoore mum ne heɓa haalis en jogui debum e sukaɓe mum pression ne heewe muɗum ñaagunde ne heewi mum ko fawayi mum ko ne satti ala salaire ala haydara wuuri koye ɗemgal mum hakkillaji e guite kala payima e dow mum moni kala yiɗi ko ñaagade ɗum o watti yeyde hoore makko o heɓa haalisaji hol baɗannoɗomo financé haalis o haali ko gonnoɗo e télé o on waɗannomo haalis financé haalis mi Pape Cheikh Diallo wona no jayinde haaliri ɗin haalisaji noon koye ɗin o ittata o nafa famille o
ɗum tagi de bone o yani de famille o fo dari waɗi bloc woni wayti holɗum ko kamɓe jeeyi sababu way kono hebdoɗaɗe yenna ɓiye ana nafata ana naflata guiƴen kala payi Europe guiƴen kala payi France ɓe payi Amérique lowoɗa e makko ko heewa o ƴetta laana o yaha o maaya e maaje ko an jeeyi sababu wona yimɓe saɗa pression tan ɓe kaljat min mi yiɗi yewtidde debbo goto ko artiste ko keptina woni star seeɗa omo waɗa appel aji vidéo ngaji saaha ɗin appel aji vidéo ngaji a yoɓanmo o wonma appel vidéo saaha mo ɓoori nanggam mbimo an ɗum moƴƴani o wiya no mbaɗanmi komin jogui école miñamen min jogui gallamen min jogui école miñamen min jogui gallamen yumma koye bamakko ene gandi o ala salaire ene gandi ko gandaɗo kono o ala salaire wala haali kono koye makko fof fawa so nebam gasi ko kanko ɓe noddata so maaro gasi minoyam minen de min ngala hande nanggam hande de gani wuli tinno sodan bamma ventilo baɗo glace o sooda mboɗa andima min jewtida no fewi min jewtida yummade hande jogui inde yummade hande jogui yangue o nelde ujunnatere yummakko yummakko yaha fiya ujunnatere ɗe pap wonta jontaɗo e wuuro taw ɓiyum koma waɗa appel aji vidéo ngaji jaafoɗon e konngol e terɗe mum ne jiiye ene moma hoore mum ne heeɓa hen haalisaji ko ɗin haalisa o neldata yummakko e bammakko par ce que ɗum ɓayde ko kanko ɓe cuɓi ɓe ganda ko gollata ko kono kanko no yiiɗi weltinteɓe saabu holɗum kala ko heeɓiɓe ko kanko ɓe noddata minen kay ko kaariyellamen tan heddiɓe ɓe gandaɓe en ɓe yumiraɗo de wulnani bawiraɗo ndiyam taw kanko wulni ko ɓandu makko hande ɓeɗo wiiteɓe ande ko debati gorkati en otoji ɗiɓe dognata galleji ɗiɓe jogui no mbayi yodde eno mbayi softiri ni jiiɗo kadi kaari en kay ɓe yummaɓe liggima de taw ko caggal mabɓe to min gulni ha wuuli haydara neɗɗo kay wondata e gorko wiye yumma wulni ndiyam ɗum kay watta gonda e gorko honoma ɗo wondade ma ɗo no wayi hamnade jiiɓade e musde ni mboɗa andi on wiye yumma wulnani bamum ndiyam ala on kay wulni ko hoore mum on kay wulni ko ɓandu mum ha wuli jaw wona yumma wulnani bamum ndiyam ala kadi yimɓe ɓe gandu barkinde wona jawti barke neyɓat a wuurat jaam a wuurat suturo kono enen neɗɗo so dañi jawdi tan yummum de ko tampunoɗo yummum bamum ko mayinoɗo ala won sufrunoɓe ha cuufi hande nan ñaama leydi hay ko ñaami ngala won laaƴiɗo koyɗe joom galle mum socci koyɗe joom galle mum wonmo meeɗa wiide joom galle mum ala kono ɓiɓɓe mum hay fistin ngala kono guuri ko suturo galle mumen ne are galle mumen ne ñaame ene teddina ene korma ne guittana gueɗal ngala tersuji ngala étasuji ngala otoji kono kala naɗɗo guure mabɓe arat galleji mabɓe ko barke nelaɗo men Muhammadin sallam meeɗa alɗu ko barke annabaɓe Allah ɓe darano mbayi ko barke moƴƴuɓe Allah ɓe Allah suuɓiɓe ngala hay fistin ko barke guitten haqqillaji men e wiide kaari dañi kaari barkini min mawɗo goto gorko meeɗi wiide an joni a fuɗɗima barkinde de mbimi batte holɗum beele ko batte holɗum a tuumimi dañal walla holɗum yo tan ɗum ɗo ɗe kecce puyɗe bolle puyɗe neɗɗo haala ko anda a fuɗɗima barkinde holɗum guitten konngol barkinde jawdi wona jawdi woni barkinde ko suturo barkinde neyɓaɗe neɗɗo o daña jaam o daña deeƴal ɓandu o daña deeƴal ɓernde o daña suturo gurdam makko aduna o suuro kala ko yiɗi tan Allah addanamo e newuya taw o bewani ndentoɗen fawde yimɓe pression ngaji mawɗi ene tagaɓe wontude goɗɗum hande sukaɓe rewɓe hewɓe nandande ko lesbienne en momodirta koye sukaɓe rewɓe hono mumen walla diriyankoɓe mawɓe hono mumen holɗum batte haalis kala hen mo jewtiɗa ɓattiɗa
udditi hunuko muɗum heewi wiide ko nenam ne suufri nanni min ko nenam ne suufri nenam ne tampi nannimi hen ko babam sellani nannimi hen ko babam acci nenam jogi cukalon amin tampi ɗum joom adato wiidema heddo ko wikken artata ko heddi ko kala woni koye cuuɗi ɓosete ɗi walla banggueji goɗɗi walla goɗɗum anda ko joom ko gollata ni wonɓe jiiɗo hen nanggaɓe hewɓe nanɗo hen won hen jogui ko golle mumen kono so jammari walla dañi rendez-vous jaaha gonde e worɓe taw ko worɓe hono mumen on jiyani nanggaɓe to banggue debati gorkete ɓe fof ne jogui golleji mumen salaire o wawi yondeɓe joɓeteɗe 200 000 francs CFA walla joɓeteɗe 150 000 francs CFA ene luwi galle mo 120 000 walla galle mo 50 ujunere aɗa andi kam jobdi makko wawi yebde galle makko galle o sa ari ma taw hen congélateur koko watte liɗɗi e tew koko watte goɗɗum e goɗɗum courant nan ɗon ndiyam nan ɗon internet nan ɗon yagara makko nan ɗon oto makko nan ɗon carburant makko nan ɗon comci makko nan ɗon gueɗe makko nan ɗon tene koye télé o yaltata walla ko jontaɗo walla ko gandaɗo holto dañata banggue goɗo koreji kala pawoye dow makko sehilaɓe kala pawoye dow makko yimɓe kala pawoye dow makko yimɓe kala ñaagomo nda o wawi wiide o ala so wiya ala wiya yettani Allah sa wi a ala wiya yettani Allah ɓayde andi ne jiɗɗa ko mawninede jiɗɗa ko tinede ko ngal jaɓɓal kolluɗa natta e politique goɗɗo sa debbo mbatta yeyde hoorema mbatta wadde ka yiɗa batte halis o yidde weltinde famille ma yidde weltinde sehilama yidde weltinde ñagotoɓema yiɓɓe weltinde wiyoɓe woyyoma hayyoma taari kaari ko baɗowo so tawi ko gorkone so dañi ɗo mosel gorko goɗɗo wiɗum an won tubago ari ɗon jogui halis de gode ko worɓe tan o yiɗi million ngaji tati de sa mijimi se tan yahat so a yettimo waɗa keeɓa million ngaji ma tati so ɓooyi goɗɗo ara wima million ngaji nayyi so ɓooyi goɗɗo wima million ngaji joyyi so ɓooyi goɗɗo wima million ngaji jeegom so ɓooyi cooda galle so ɓooyi cooda oto so ɓooyi mbatta change wutteji mbatta tinede mbatta yiyede réseaux sociaux layleti rendo koreji ɗi fo ngara yimɓeɓe ngara hunde jokka feeñira ndani hen wonta gacce feeñira ndani wonta gacce saabu hande so en ji hande ko kewe leydi ndi Sénégal ko en ganda foɗo jogori ha ɗoyde ko yimɓeɓe a meeɗa sikku ɓe meeɗa ɗaminade ɓe meeɗa feeñje e mumen ko fate debati gorkata ko ɓe nanguira oɗo bone tene kala moɓe nangi hen téléphone muɗum o suyiɗi momta ha laaɓa ko wonno hen ko foof aɓe jogui machine ngaji so mbarsi hen fof artata ha laaɓa ɗo e duuɓi sappo fof artata ha laaɓa gorko mo meeɗa haaldude gorko mo meeɗa leldade gorko mo meeɗa wiide mboɗo yinma taw ko gorko e gorko walla debbo e debbo artata ha laaɓa on téléphone ne ɓe ƴeewa ɓen ɓe o jokkodiro ɓe fof ɓenne kadi nanggue kañumen foof gadde mbaɗe test sida mbaɗe test sida saabu hande ko ɓuuri hewde e gorcigui enen nanggaɓe foof woni debati gorkata en kamɓe fof ɓe jogui sida o joni noon kala téléphone moɓe nangui ɓe tawi hen ɗin vidéo ngaji ɗen photoje walla konnguɗi mboɗo yinma gorko e gorko ɓenne kadi nanggue gadde mbaɗe test beddo e kaso teni ko sukaɓe togoso duuɓi nogas e nayyi duuɓi capantati duuɓi capantati e nayyi ɓurɗo mawnude ko duuɓi capanɗe nayyi e nayyi en ɓurɗo mawnude ko duuɓi capanɗe 5 heddi ko kala ko sukaɓe sida ɓolo te ɓen sukaɓe ne aɓe jogui sehila mabɓe rewɓe ɓe gondata hewɓe maɓɓe ko resɓe ne jogui rewɓe men e sukaɓe men sida nana laaye leydi ndi Sénégal holɗum batte haalis batte jondam haalis batte comci téléphone ngaji batte kaari ko joguiɗi emi ñaago ɗum kaari ne ɓeydo laynude sida ɗo ɓeydo ñaagade ɗum banda men ndentoɗen gustoɗen e ɗi fereji gusten teddendi e men gusten teddendi hande ni ɓuuri welde aduna fo hande ko wasde wadde hay dépasse goto walla wasde wadde hay kew goto hande sa yiiɗi foftude wotoɗa hay kew goto
sa waɗi kew a tampat a tampinat aduna ko musɗo ko cattuɗo teedi kadi ko garɗo woni nokku kala mo pawɗa hunde a fawim ko satti a tardini woni hunde e gurdam mum yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman yo Allah reen en suura en hisna en yo Allah rokku en yiide laabi peewal pawoɗen heen yo Allah rokku en yiide ko nafata en ko pawoɗen heen hoto Allah waɗen bonnoɓe jawdi hoto Allah waɗen bonnoɓe jawdi hoto Allah waɗen bonnoɓe jawdi hoto Allah waɗen waɗoɓe jawdi ɗo fotani waɗede hoto Allah waɗen yahoɓe pele ɗe gona pele poɗɗe yaheede hoto Allah faw en e gueɗe ɗe gona Allah hoto Allah faw en e gueɗe ɗe gona Allah yo Allah hollu en yiide ɗum ha pawoɗen e pele Allah mbasen fawade e pele ɗe ene borjina walla ene adda men ayibbaji aduna e lakara kala mi jayi seydel wujudi o ashabi so buuɗalirmede feri feeñi fen jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr so haaji Alrahman yontere fande en keɓatarde e buuɗalirmede ene gasa musidɗo men haali Abouba ma aro hen ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musidɗon teddude Molati